بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ko bisimilla jama seeniiɓe ɓen, wonɓe ɓen ka misiide ga. Ko bisimilla kadi jama wonɓe en heɗitaade ma ndaara ɓen ka yaasi. Ko tooli jama on, ko bisimilla maɓɓe. Haray ka darsu men ɗo, Suwarun min Hayati Sahaba, wonɗen janngude hannde, ɗen fewndondiri ka deftere ɗo e sahaabaajo go kadi e sahaabaaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallama tedduɓe ɓe. Haray himo wi'ee Talhatu bun Ubaidillahi Taymi. Talhatu bun Ubaidillahi At-Taymi. Ko ɓe sifi fii makko ka uddirgol ɗo: "من سره أن ينظر إلى رجل يمشي على الأرض وقد قضى نحبه فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله." Talhatu oo ɗo, konngol ko udditira ɗo kon, ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, kala tawɗo no wela ɗum yi'ugol neɗɗo wonɗo jinnude ka hoore leydi ɗo, hara o maayiino, o kontaama e mayɓe ɓen, yo o ndaaru Talhatu bun Ubaydillah. Ko ɓe faandi neɗɗo wonɗo jindude ɗo, hara ko aaden yanɗo shahiidi, yo ndaaru o ɗo. Si goɗɗo e meɗen innaama ɗo fii mayde, haray mo huli, mo maapi, mo aani. Kono hanki sahaabaaɓe, si goɗɗo innaama o wonay yanɗo shahiidi, haray mo welti. كان طلحة بن عبيد الله التيمي يمضي مع قافلة من قوافل قريش في تجارة له إلى بلاد الشام. Talhatu bun Ubaydillah o ko min Bani Taym. Bani Hashim no woodi, Bani Taym no woodi, Bani Umayya no woodi. Ko wano non Bani Makhzum no woodi. Aray no wa'i wa gorol moolanaangol saakiti haa woni cuuɗi, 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 cuuɗi. Ko suudu kaari en ni, ko suudu kaari en ni, ko suudu kaari en ni. Talhatu bnu Ubaydillah ko jeyaaɗo e nder Bani Taym. O ñande goo hari himo yaade e setewol yaadayngol e Qurayshiyankooɓe ɓen fii njuloyagol ka leydi Sham. Sham no woodi Ashamul Kubra e Ashamul Sugra. Shamul Kubra ko leydi Sham o région on. Ɗum ko Jordanie, Syrie, Liban e Palestine. No woodi Sham tosoko on, ɗum ko Dimashq. Damas capitale e Syrie ngal fewndo ɗo. Goɗɗo no wona ka région maɓɓe nder Syrie o, ina ana rahila Sham. Mbiɗa yaade Sham, yani ko faandi ɗon haray ko Dimashq o woni yaade. Amma noon si tawi mo jeeyaaka e nder ton on, haray gila Jordanie, Syrie, Liban e Palestine fof ko leydi Sham wiyetee. Ɓe yahayno ton julayaagal. En fof ɗen anndi rihlata shita'i wa sayf. فلما بلغت القافلة مدينة بصرى هب الشيوخ من تجار قريش إلى سوقها العامرة يبيعون ويشترون. Ɓayru lappol ngol hewti saare wiyeteende Busra nden, hannde kadi mokobaaɓe ɓen fow mokobaaɓe, njulaaɓe Quraysh arɓe ɓen fof, ɓe naati ka luumo maɓɓe njano, hiɓe yeeyude ko ɓe addori kon, hiɓe soodude ko ɓe naɓorta kon. Maana yimɓe Makka ɓen ko anndiraaɓe ko fewndi kon feeno ɗo, import, export. Export on ko ɓe soodu piiji telen Yaman, ma piiji wonɗi Makka, ɓe ƴetta ɗi ɓe naɓa ɗi Sham. Import on ko ɓe soodu piiji Sham, ɓe adda ɗi Makka ɓe yeeyita. Ko ɓe yeeyito, ɓe naɓa, ɗaɓɓa e marchandise, ɓe naɓa ɓe yeeya. Si ɓe gayni yeeyude, ɓe sooda marchandise, ɓe adda ɓe yeeyita. وعلى الرغم من أن طلحة كان شابا حدثا ليس له مثل خبرتهم في التجارة، إلا أنه كان يملك من حدة الذكاء ونفاذ البصيرة ما يتيح له منافستهم والفوز من دونهم بأفضل الصفقات. Wondema kala hari Talhatu bun Ubaydillahi Taymi ɗo, hari ko suka kecco, ko ɗum woni hadas, maana o ƴaali taw. Wondema kala ko o suka kecco, o wowta njulayaagal, o faamira njulayaagal wonno ɓe mawɓe faamiri ni, kono hari ko aaden jon hakkille moƴƴa, wowɗo yurnaade piiji ɗin yi'a, e battane piiji ɗin ka yaltoyta ton. Ɗum ɗo waɗi haa tawi tigi tigi mo waawi pooɗondirde maɓɓe, foolondira e maɓɓe e nder njulayaagal ngal. O wakkiloo kadi o heɓa ko safaqa ɗo, ko innugol marché, ko inneten ko jooni kaari heɓi marché moƴƴo. E o négocie fii huunde kaari, laatike ɓe ne o heɓi ɗo marché moƴƴo, ko ɗum innete safaqa tun e haala arab, jam on ko safaqat. Bi maana mo waawi heɓude no o soodira piiji, prix moƴƴo, piiji ɗi o ari yeeytugol ɗi kadi o yeeya ɗi prix moƴƴo. وفيما كان طلحة يروح ويغدو في السوق التي تموج بالوافدين عليها من كل مكان، حدث له أمر لم يكن سببا في تغيير مجرى حياته كلها فحسب، وإنما كان بشيرا بتغيير سير التاريخ كله. Ɓay ɗo hewti ka luumo ɗon, ka yeeyetee ɗon, himo dawa, himo hirnda. O dawa bimbi, o jinda ton haa kiikiiɗe, o hirnda kadi wonde kiikiiɗe, o yaha o sooda. Hari non luumo ngon ɗon no mari yimɓe ɗuuɗuɓe, iwruɓe e cenɗe fof, maana no duñondira ka nder marché ɗon, yimɓe iwruɓe cenɗe ɗen fof. E nder ko yahayno o jinda fii sooda yeeyitagol, heɓi mo ɗon huunde, nden huunde ɗon nde wonaali sabu fii sansugol ngurndan makko ɗan tun, kanko tun. Nden huunde ɗon wonno sabu fii anndingol mo, weltinira mo wondema taariika on fow no arde sanso, iwra no wonirnoo non wonira alhaali goo. فلنترك الكلام لطلحة بن عبيد الله ليروي لنا قصته المثيرة. Jooni non, acciden haala kan e Talhatu kanko tigi, o sifano en qissa makko weluɗo o. Qissa makko mo annduɗaa no waɗa haa aaden, so fuɗɗike heɗitaade, o heɗitoto haa lanna. قال طلحة, o wi: بينما نحن في سوق بصرى إذا راهب ينادي في الناس. Ñande goo, hare meɗen ka nder luumo ton, ka saare Busra, aaden diina annasaarankeejo, ko ɗum innata rahib, o ari himo nodda, mo ewno hakkunde jamaa on: يا معشر التجار، سلوا أهل هذا الموسم أفيهم أحد من أهل الحرم. Ko onon yo njulaaɓe, Ɓe tawaaɓe ɗo e nga'al, lanndee o jamaa wonɗo ɗo, si no jeyaa aaden iwruɗo ka leydi Haram, ɗum ko Makka, si Makkayankoojo no gaa. Wa kuntu qariban minhu, fa badartu ilayhi wa qultu, "Na'am, ana min ahli al-haram." Woni hari miɗo ɓadii mo, ɗon kisan, mi fewti mo, mi wi'i mo, "Hii, hino ga iwruɓe ga Makka, min ko ton mi jeyaa." Fa qal, "Hal zahara fiikum Ahmad?" O lanndii, o inni, "O wi'eteeɗo Ahmadu feeñii e mon, hakkunde mon ton?" Fa qultu, mi wi'i, "Wa man Ahmad? Ahmadu hombo?" Mawɗo diina annasarankeeɓe ɓen on wi'i, "Ibnu Abdillahi ibni Abdil Muttalib. Hadha shahruhu alladhi yadhharu fihi wa huwa akhirul anbiya." O wi'i, o wi'eteeɗo Ahmad, ɓiɗɗo Abdullahi, Abdullahi tawi kadi ko ɓiɗɗo Abdul Muttalib. O wi'i ko e ndu lewru ɗo o duwa feeñude, o nule, o wona annabaajo, ndu lewru ɗo. Ko kanko kadi woni annabaajo sakkitoro on. Gooto nulataake hannde kadi ɓaawo makko. "Yakhruju min ardikum min al-haram, wa yuhajiru ila ardin dhati hijaratin suud, wa nakhilin wa sibakhin yanizzu minha al-ma." O wi'i, o nulete e leydi mon ndin ɗo, ka haramu ɗo. Ko ɗo o nulete, o yaltita. O feroyay, o yaha e leydi marndi kaaƴe ɓaleeje, e leɗɗe tamaro, e loope, loope ɗe annduɗaa no jilla e majje ko wayi wa lanɗan. Haray ɗon non ndiyan no woodi ɗon seeɗa, ndiyan ɓullitoto ɗon seeɗa hakkunde ɗen loope. "Fa iyyaka an tusbaqa ilayhi ya fata." Ɓen, a mi haɗii ma wata goɗɗo ado ma dey jaɓangol mo. Ko ayyo sagata, wata gooto ado ma jaɓangol mo. Qala Talha, fa waqa'at maqalatuhu fi qalbi. Fa badartu ila matayaya fa rahaltuha wa khallaftu al-qafilata wara'i wa madaytu ahwi huwiyan ila Makka. O wi'i konngol ngol o wooli, wi'i lan ngol ɗo, ngol hewtani lan ka luggi ka ɓernde an ɗon. Ngol hewtani lan nokku goo ka ɓernde. Mi immi kisan, mi yehi ka gelooɗi an. Mi rondi ɗi, ko mi rondinta ɗi kon fof, mi haɓɓi, wa si mi fokkiti yahugol. On tuma mi fokkiti, mi acci ɓe mi ardunoo ɓen ton ɗe kamɓe ɓe fokkitaali. Mi fokki hannde kadi, miɗo gunda fii hewtoygol Makka. Ahwi ka haala Arabu e ahwa wonaa gootum. Ahwa on ko beleeɗe, ko yiɗugol. Ahwi on no wayi wa jipporgol yanoya ley. Maanaa, si mi iwii Sham, hakke ma hiɗon anndi si goɗɗo fokkitii yanugol, alaa ko darna mo. Si goɗɗo iwii e fello no faalaa yanoyde ley, alaa ko darna mo. Woni hakke ma ko mi hawji fii yahugol Makka, sikkay mi untoyto woni. Sikkay mi unoyto woni Makka. Falamma balagtuha, qultu li ahli, akana min hadathin ba'dana fi Makka? Ɓayru mi hewtii Makka, mi haalani ɓeynguure an nden, mi yewtii non ɗo Aarabu, si ɓe inni général ni nani ahl, haray ko sonnaajo on ɓe faandi. O lanndi ɓeyngu makko, ene goɗɗum waɗi Makka ga ɓaawo an?" On tuma ɓeynguure makko nden wi'i, "Qalu na'am, qama Muhammadu ibn Abdillahi yaz'umu annahu nabiy. Wa qad tabi'ahu ibnu Abi Quhafa, yuriduna Aba Bakr." Qala Talhatu, "Wa kuntu a'rifu Aba Bakr, wa qad kana rajulan sahlan muhabbaban muwatta al-aknafi li qawmi." Ɓayru mi hewti, mi lanndi si goɗɗum waɗi ɓaawo an Makka ɗo. Ɓe jaabi, "Hii, o wi'eteeɗo Muhammadu ibn Abdullahi, o immike, o darike, o wi'i wondema ko o nulaaɗo." Jaɓanii mo non o wi'eteeɗo o ɓiɗɗo Ibnu Abi Quhafa, yani Abu Bakr, jaɓanii mo, naati ka diina. On tuma Talha wi'i, "Hari miɗo anndunoo Aba Bakr, ko aaden newiiɗo, weluɗo huuwondirde, jippitaniiɗo jamaa on, waawuɗo huuwondirde e maɓɓe. Wa kana tajiran dha khuluqin wa istiqama. Wa kunna na'lafuhu wa nuhibbu majalisahu li ilmihi bi akhbari Quraysh wa hifdhihi li ansabiha, fa madaytu ilayhi." Hari Abu Bakr ko o njulaajo, jon jikku moƴƴo e peewal. Hari meɗen wowtondiri e makko. No wela men jooɗodugol e makko, sabu imo humpinoo fii alhaali Qurayshiyankooɓe ɓen, ko feƴƴunoo e nder ngurndan Qurayshiyankooɓe ɓen kon. Himo hunjii kadi dambe Qurayshiyankooɓe ɓen fof. Sa inniima, "Min ko mi kaarijo," o inna, "Naamu, ko an ko ɓii kaari, ko kaari woni soro ma, ko ɓen woni soro ɓen, ko ɓen woni ɓen, ko nii nii ɓe wonirnoo, ko nokkel kaari ɓe hoɗunoo, jooni ɓe hootiri nokkel kaari." Maanaa, sa inni, "Min ko mi uuruuro," ma inni ko, "Min ko mi hono dayeejo," ma a nana woli sifa ɗin, ɓe na, "Hii, ɓen ko ɓen, ko ɓen, ko ɓen." O sifatuma fii maɓɓe on fof haa ka hatti. Kañum Abu Bakr mo maanditinoo ɗum ɗon, hari jamaa fof, si goɗɗo no faalaa anndude gorol kaariwol ko honno ɓe wayi, ko kanko lanndetee. Ado Lislaam o. Wa qultu lah, mi lanndi Abu Bakr, mi wi'i mo, "A haqqan ma yuqalu min anna Muhammad ibn Abdillahi adhara an-nubuwwata wa annaka ittaba'tah?" Enen, ko ko wona wi'eede ko goonga, ko ko wona wi'eede ko goonga, wondema o wi'eteeɗo Muhammadu geɗal Abdullahi on, o feññini annabaaku, wondema ko annabiijo. Kadi wo an kadi a jokkii mo, a tawtii mo e mum. Qaala, "Na'am." Abu Bakr jaabi, "Hii." Wa ja'ala yaqussu alayya min khabarihi wa yuraghibuni fi ad-dukhuli ma'ah. Fa akhbartuhu khabara ar-rahibi fa dahisha lahu wa qala, "Halumma ma'i ila Muhammadin litaqussa alayhi khabarak wa litasma'a ma yaqul wa litadkhula fi dinillah." O inni, "Hii, mi naati." O sifanii mo, o qissanii mo fii ka diina e no woniri non fof. O rerɗini lan fii naatugol ka diina. Mi haalani mo kon ko feƴƴi e o mawɗo diina annasarankooɓe ɓen ko wolani lan kon Sham. Ɓayru mi wolanii mo ɗum, o ŋalɗi. O wi'i, "Immo kisan mahin. Yaaden haa ka Muhammad, sifanoɗaa mo o khabaaru maa ɗo. Nana ko o wi'ata, naata kadi ka diina. Mahin yiiden e Nulaaɗo. Sifanoɗaa ɓe ko feƴƴi kon Sham, nana ko ɓe jaaboto, kadi naata ka diina." Qala Talha, fa madaytu ma'ahu ila Muhammadin fa arada alayya al-Islam wa qara'a alayya shay'an min al-Qur'an wa basharani bi khayray ad-dunya wal akhirah. Talhatu wi'i, min yehi, min e makko, haa min hewti ka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ɓayru min hewti Nulaaɗo, ɓanginani lan fii lislaamu on, ɓe rerɗini lan fii mun, ɓe janngani lan aayeeje, ɓe janngani lan e nder Qur'aana on goɗɗum, ɓe weltiniri lan si mi naatii ka diina, mi heɓay moƴƴereeji ɗin ɗiɗi, moƴƴere aduna nden e moƴƴere nden laakara. Fa sharaha Allahu sadri ila al islam. Allah on hentinani lan ɓernde an nden fii yo mi jaɓu lislaam on. Wa qasastu alayhi qissata rahibi Busra, fa surra biha sururan bada ala wajhi. Mi qissanii ɓe, mi sifanii ɓe non qissa o karamokoojo annasarankeejo wonɗo Busra, ko o wi'i men kon, ɓayru mi sifanike ɗum Nulaaɗo, ɓe weltori ɗum moƴƴa, welto ngon feeñi ka yeeso maɓɓe. Thumma a'lantu bayna yadayhi shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa kuntu rabi'a thalathatin aslamu ala yaday Abi Bakr. Ɓayru ɗum ɗon gasi, mi feññini e yeeso Nulaaɗo on, mi wi'i, mi feññini kalimatu tawhid on, ɗum ko shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mi woni nayaɓo tatooɓe naatuɓe ɓen ka diina e juuɗe Abu Bakrin Siddiq. Ɗon anndi, ɓayɗo Nulaaɗo noddi Abu Bakr, kan kadi o yaano o noddi woɓɓe. Jooni non, no tatono ɗon, ko ɓen ɗon adii mo, kanko woni nayaɓo naatuɓe ɓen ka diina e juuɗe Abu Bakr Siddiq. Waqa islamul fatal qurashi ala ahlihi wa dhawihi wuqu'a sa'iqa. Ɓayru o sagata Qurayshiyankeejo ɗo naati ka diina, naatugol makko ka diina kon, ɗum wa'ani musidal makko ngal e ɓeynguure makko nden, wasi ko farñitere fetti. Farñitere ko ɗum innete sa'iqa e haala Arab. Wa kana ashaddahum jaz'an li islamihi ummu. Ko ɓurnoo sattude e mu'un ko o naati ka diina kan ko neene makko. Satti e maɓɓe moƴƴa non, ɓe huli moƴƴa, ɗum ɗenƴini ɓe. Faqad kana tarju an yasuuda qawmahu lima yatamatta'u bihi min karimi shama'ili wa jalili khasa'il. Hari neene makko no tanƴini non, ene o wonay hooreejo musidal maɓɓe ngal, sabu haqqille e jikkuuji moƴƴi ko o jogii kon. Jooni non so arii, o naati ka diina ɗo, haray o wonii ley son konngo goɗɗo, hannde kadi o wonataa koohoojo, o wonataa hooreejo, o wonataa fewjoowo. Wa qad badara ilayhi qawmuhu liyathnuhu an diinihi, fa wajaduhu ka tawdi rasikhi alladhi la yataza'za. Ɓe arno ndaarugol si ɓe etoto haa ɓe yaltina mo ka diina ka o naati ɗo, ɓe itta mo e mum, kono ɓe tawi hari himo woni wa fello moolanaango, dariingo ngo annduɗaa goɗɗum waawataa dimmbude ngo. Leggal ko ngal janɗi wo, henndu no waawi memminde ngal, kono fello, hay huunde memmintaa fello. Falamma ya'isu min iqna'ihi bil husna, laja'u ila ta'dhibihi wa tankili bih. Ɓayru ɓe taƴike, yo o jaɓan ɓe. Ɓe anndi wondema ko ɓe yewti mo wo, ko ɓe yewti mo, ko ɓe ɗaatinani mo wo, ko ɓe ɗaatinani mo, o jaɓantaa ɓe. Ɓe inni jooni ene tigi rigi yo ɓe huutor doole, yo ɓe gollitir doole, yo ɓe sonju mo, ɓe letta mo, ɓe tampina mo. حدث مسعود بن خراش قال: بينما كنت أسعى بين الصفا والمروة إذا أناس كثير يتبعون فتى أوثقت يداه إلى عنقه وهم يهرولون وراءه ويدفعونه في ظهره ويضربونه على رأسه، وخلفه امرأة عجوز تسبه وتصيح به. O Mas'ud ibn Khirash o wi'i, ñande goo hari miɗo waɗde sa'yi on hakkunde Safa e Marwa. E nder ko mi jinnata kon hakkunde Safa e Marwa, mi yi'i jama yimɓe ɗuuɗuɓe, hiɓe jokki sagata, juuɗe makko ɗen no haɓɓa ka daande makko, maa ka haa ka hoƴƴudu makko, hiɓe gunda ɓaawo makko, hiɓe duñira mo ɓaawo ngon, ɓe tappa mo ka hoore. Yummiraawo ronkuɗo no ɓaawo makko, no yenna mo, no ñaaɗa, no sonka. Fa qultu, "Ma sha'nu hadha al-fata?" Ko honno waɗi o sagata? Fa qalu, "Hadha Talhatu bnu Ubaydillah, saba'a an dini, wa tabi'a ghulama Bani Hashim." Fa qultu, "Wa man hadhihi al-ajuzu allati wara'ah?" Fa qalu, "Hiya Sa'batu bint al-Hadrami, ummu al-fata." Mi landi, ko honno waɗi o sagata? Ɓe wi, "Hey, ko o wi'ete Talhatu bnu Ubaydillah. O yalti e diina makko, o jokki o sagata ɓe yimɓe Bani Hashim." On tuma mi non, o yummiraawo ɓaawo makko non ko hombo? Ɓe wi ko o wi'ete Sa'batu bintul Hadrami, ummul fata, ko neene makko wi'eteɗo Sa'batu bintul Hadrami. Ɗum ɗon feƴƴi. ثم إن نوفل بن خويلد الملقب بأسد قريش قام إلى طلحة بن عبيد الله فأوثقه في حبل، وأوثق معه أبا بكر الصديق، وقرنهما معا، وأسلمهما إلى سفهاء مكة ليذيقوهما أشد العذاب. O wi'eteɗo Nawfal ibnu Khuwaylid, hari ko ngayuure Quraysh ɓe jammunoo mo. O hendi Talhatu bun Ubaydillahi, o haɓɓidi mo ɓoggol. O haɓɓidi mo Abu Bakr Siddiq. O tokkiniri ɓe nokku ngootu. O haɓɓi ɓe, ɓe jogoniri. O ƴetti ɓe, o jonni sukaaɓe Makka bonɓe ɓen, yo ɓe tampin ɓe. لذلك دعي طلحة بن عبيد الله وأبو بكر الصديق بالقرينين. Haɓɓidanooɓe ɓen ɗiɗo, ko noon ɓe innaynoo ɓe. Haɓɓidanooɓe ɓen ɗiɗo. ثم جعلت الأيام تدور والأحداث تتلاحق، وطلحة بن عبيد الله يزداد مع الأيام اكتمالا، وبلاؤه في سبيل الله ورسوله يكبر ويتعاظم، وبره بالإسلام والمسلمين ينمو ويتسع، حتى أطلق عليه المسلمون لقب الشهيد الحي، ودعاه الرسول عليه الصلاة والسلام بطلحة الخير وطلحة الجود وطلحة الفياض، ولكل من هذه الألقاب قصة لا تقل روعة عن أخواتها. E hoore o sonjaaɗo fuu, ñalaaɗe ɗen watti yiilondirde. Piiji waɗayɗi ɗin jokkondira. E nder o sonjaaɗo fuu, Talhatu bun Ubaydillahi no ɓeydaade tun timmal. Wakkilaare makko nden fii diina Alla kan, fii Alla e Nulaaɗo on no njanɗude tun, no tiiɗude fii mum. Wallugol mo lislaamu on e julɓe ɓen no njanɗa tun, no yaaja. Haa julɓe ɓen fow jammi mo wonde ko cahindinaaɗo wurɗo on ni. Cahindinaaɗo wurɗo on. O jamma ɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam noddiri mo inɗe. Ñande goo ɓe wi'i mo Talhatul Khayri, Talha moƴƴere. Ñande goo ɓe wi'i Talhatul Juudi, Talha dokkal. Ñande goo ɓe wi'i Talhatul Fayyad, bi maana Talha marɗo moƴƴere, wasine ilay woni. ولكل من هذه الألقاب قصة لا تقل روعة عن أخواتها. Ɗee ɗoo inɗe tati non, Talhatul Khayr, Talhatul Juud, Talhatul Fayyad, innde bee innde no mari qissa, on qissa no labaa hara o jaasaa e ɗiya qissaaji luttuɗi. Amma qissatu talqibihi bishahidi lhayy, فكانت يوم أحد حين انهزم المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يبق معه غير 11 رجلا من الأنصار وطلحة بن عبيد الله من المهاجرين. Amma wi'igol mo ashahidul hayy, shahindinaaɗo wurɗo on, ɗum ko ñande Uhudi waɗuno. Feendo julɓe ɓen doguno, ɓe potti Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, luttidaano e Nulaaɗo si wonaa worɓe 11 ansaariyankooɓe e Talhatu bun Ubaydillahi gooto ka muhaajiriina. Ko ɓeyɗo tun luttuno takko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓayru heeferɓe ɓen hundiiɓe. Wa kana annabiyyu alayhi salatu wassalamu yas'adu huwa wa man ma'ahu fil jabal, wa lahiqat bihi usbatun min al mushrikina turidu qatlah. Fa qala alayhi salatu wassalam, "Man yaruddu anna haula wa huwa rafiqi fil janna." Hari Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en anndi en sifike ɗo e nder qissaaji ɗin, Nulaaɗo ɓe liɓano e nder ngayka. Ɓe iwi ɗon, ɓe haɓɓiti, ɓe ƴawoyay e nokku goo ka towti. Hara sahaabaaɓe ɓen yi'ay ɓe, si ɓe noddi ɓe, ɓe ara takko maɓɓe. On tuma, groupe, maanaa jamaa heeferɓe Makka ɓen jokkiti ɓe fii waroygol ɓe. On tuma ɓe maaki, "Ko hombo yiltanta en ɓee ɗoo, o wona wondiɗɗo an ka aljanna? Ɓee ɗoo fokkitanii lan, ko hombo yiltanta en ɓe, o wona wondiɗɗo an ka aljanna?" Fa qala Talhatu, "Ana ya Rasulallah." Talhatu wi, "Inni ko min Nulaaɗo, mi yiltay ɓe." Fa qala alayhi salatu wassalam, "La, makanak." Nulaaɗo inni, "O, won ka wonɗaa ɗon, ta immo ɗon." Fa qala rajulun, "Ana ya Rasulallah." Fa qala rajulun min al ansar, "Ana ya Rasulallah." Gooto e ansaariyankooɓe on inni, "Ko min yo Nulaaɗo." Fa qala, "Na'am, anta." On tuma Nulaaɗo inni, "Hii, awa, awa, awa ko an." Fa qatala al ansariyu hatta qutil. Thumma sa'ida ar-rasulu alayhi salatu wassalam biman ma'ahu falahiqahu al-mushrikun faqala, "Ala rajulun li haula?" Nulaaɗo diri ɗon kadi, ɓe pottiti, ɓe fokkiti ƴawoygol kamɓe ɓe wondi ɓen, heeferɓe ɓen hewtiti ɓe. Ɓe ni ene gooto heɓotaako yiltoowo ɓe. Fa qala Talhatu, "Ana ya Rasulallah." Talhatu inni, "Ko min yo Nulaaɗo, mi yiltay ɓe." Fa qala alayhi salatu wassalam, "La, makanak." O, won ka wonɗaa. Fa qala rajulun min al ansar, "Ana ya Rasulallah." Qala, "Na'am, ant." Thumma qatala al ansariyu hatta qutila aydan. Ansariyankeejo goo wi'i, "Ko min yo Nulaaɗo." Nulaaɗo inni, "Awa, ko an." O yehi, o haɓidi e ɓeya, haa kanko kadi o shahindina. Wa taba'a ar-rasulu su'udahu, fa lahiqa bihi al-mushrikun, fa lam yazal yaqulu mithla qawlihi, wa yaqulu Talhatu, "Ana ya Rasulallah." Fa yamna'uhu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, wa ya'dhanu li rajulin min al-ansari hatta istushhidu jami'a. Ko wano ni tuma Nulaaɗo fokkiti dogugol ƴawa nokku goo, ɓeya jokka ɓe. Nulaaɗo lanndoo ko hombo yiltanta en ɓe. Gooto e ansaariyankooɓe, no Talha inna ko min, Nulaaɗo inna o, ɓe haɗa mo. Ɓe newnana ansaariyankeejo gooto. Ko non ɓen yehi, dartori ɓe heeferɓe haa ɓe fof maɓɓe ɓe wara. Wa lam yabqa ma'ahu illa Talha. Fa lahiqa bihi al-mushrikun, fa qala li Talhata, "Al-ana na'am." Ɓayru ɓen ɗon fof shahindinaama, heeferɓe ɓen hewtitike ɓe, tawi hannde kadi lutta sina kamɓe e Talha ɓe ɗiɗo. Nulaaɗo inna, "Jooni non, jooni non mi newni. Jooni non mi newni. Wa kana rasulu alayhi salatu wassalam qad kusirat rabaiyatuhu wa shujja jabinuhu wa jurihat shafatuhu wa sala ad-damu ala wajhihi wa asabahu al-i'ya. Hari Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñiire maɓɓe nde jariire ɗo, nde tolaama, maana nde heli, nde ɓoraaki few, nde ɗumanni, kono nde ɗumanni, nde heli. Ɓe barminaama ka hoore yitere ɗo, sengo dow yitere. Ɓe barminaama ka tondu. Ƴiiƴan ɗan no ilde ka yeeso maɓɓe ko ɓe barminaa kon telen dow. On tuma non ɓe ronki moƴƴa non. Fa ja'ala Talhatu yakurru ala al-mushrikina hatta yadfa'ahum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma yanqalibu ila an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa yarqa bihi qalilan fil jabal. O ƴetta kaafa makko kan, o wubbana ɓeya. Ɓe dirira ɓaawo ɓaawo. Parce que ɓe anndi ɓadiiɗo mo on ɗon hoota e laakara, ɓe dira, ɓe hula. Ɓe nahi ko Talha ni, hote mbaɗo. Ɓe dira. So duñii ɓe haa ɓe muutoyke to, ara o ƴetta Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o ƴetta ɓe, o rondo ɓe, o towna ɓe dow, o naɓa ɓe haa seeɗa. So anndi ɓe ɓadike, o acca ɓe ɗon kadi, o yiltito ɓaawo. Thumma yusniduhu ila al-ard. On tuma Nulaaɗo, o ɓaara Nulaaɗo nokku goo ɗon. Wa yakurru ala al-mushrikina min jadid. Wa ma zala kadhalika hatta saddahum an. Ko non o warri, o raɗo ɓe haa ɓe dira, o ara o ƴetta Nulaaɗo, o naɓa ɓe seeɗa. O walla ɓe ɗon ɓe ɓaaro nokku goo, o yiltito kadi. So o woɗɗinii ɓe to, o yiltito, o naɓa Nulaaɗo haa ɓe muuto seeɗa, haa ɓe dira ka ɓeya woni ton. Qala Abu Bakr, wa kuntu ana idhin ana wa Abu Ubaidata ibn al-Jarrah ba'idaini an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, falamma aqbalna alayhi nuridu is'afahu qal, utrukani wansarifani, wansarifa ila sahibikuma yuridu Talha. Ɓayru men ari, Abu Bakr wi'i, on tuma hari min e Abu Ubaidata ibn al-Jarrah meɗen woɗɗi Nulaaɗo seeɗa. Ɓayru non men ari haa men hewti ka Nulaaɗo woni ɗo, men faala waɗande ɓe, honno men ñawnda ɓe, men haɓɓana ɓe ko ɓe barminaa kon. Nulaaɗo inni, "Accee lan ɗo, tertee lan, yahee ɗimmo mon ono ɗaaɗe," yani Talha. Fa idha Talhatu tanzifu dima'uhu wa fihi bid'un wa sab'una darbatan bi sayfin aw ta'natan bi rumhin aw ramyatan bi sahm. Wa idha huwa qad quti'at kaffuhu wa saqata fi hufratin maghshiyan alayh. Min acciti ɗon Nulaaɗo, min yahani Talha, min tawi ƴiiƴan no ila e makko cenɗe ɗen fuu. Min tawi ko ɓuri 70 e ko fawi hakkunde soppande e tufande e ko cukka. Min tawi newre makko nden taƴaama. Himo yani e nder ngayka, o faɗɗaama. Fa kana Rasulu alayhi salatu wassalam yaqulu ba'da idhin, ba'da dhalik, "Man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi ala al-ardi wa qada nahbahu falyanzur ila Talhata ibn Ubaidillah." Kala faalaaɗo yiide neɗɗo mo annduɗaa no jinda ka hoore leydi ɗo, hari o maayino, eh? Hari o maayino, yo ndaaru Talhatu bun Ubaidillah. Yani ko konti maynooɗo immiti. Hakke ma ko hewtuno. Neɗɗo cukkaama nokkeeli 70 e nder ɓanndu makko ndun. Barmeeji 70 na ɓanndu aaden gooto. Ƴiiƴan no ille. Oɗo ko konti mayɗo. Wa kana Siddiqu ridwanullahi alayhi idha dhukira Uhudun yaqulu, "Dhalika yawmun kulluhu li Talha." Abubakar Siddiq ɓayri ɗum feƴƴi, si tawi yimɓe ɓe no yewtude fii Uhud, o inni, "Hey, Ngal ñallal ɗon ko ñallal Talha. Ngal ɗo ñallal ko ñallal Talha non. Uhud on tigi tigi ko Talha jeyi Uhud. هذه قصة نعت طلحة بن عبيد الله بالشهيد الحي. أما تلقيبه بطلحة الخير وطلحة الجود فله 100 قصة وقصة. Ɗum ɗo ko qissa fii ko o jamma kon wondema mayɗo arti. Ko non wolorta e Pular. Enen si ɗe waalde innde kaari ko maynooɗo, himo wuuri haa jooni, innete ko mayɗo arti. Hakke ma ko o ɓadii mayde nden. O yaano haa wasi o maaya. Ɓe inna, "E, o ko maayi artini." Hakke ma ko ɓadinoo mayde. Awa ko non wonirno qissa Talhatu bnu Ubaydillah. Fewndo ɓe wi'noo mo ash-shahidul hayy. Amma non, sabu jammugol mo Talhatul Khayri e Talhatul Juudi, ɗum ɗo no mari qissaaji 101. Si ɓe inni 100 qissatin wa qissa, maanaa ko qissaaji 100 e qissa gooto. Ono wi'gol alfu layla wa layla. Yani jemmaaji wuluure e jemma gooto. Ɗo ɓe inni, "Falahu 100 qissatin wa qissa." Amma, wa min dhalika anna Talhata kana tajiran wasi'a at-tijarati azima ath-thara. فجاءه ذات يوم مال من حضرموت مقداره 700,000 درهم، فبات ليلته وجلا جزعا محزونا. Amma jammugol mo Talhatul Khayri on moƴƴere e dokko, no jeyaa e ɗin qissaaji, wondema hari o ko njulaajo, yaaja njulayaagal, ko njulayaagal mum yaaji, marɗo jawdi ɗuuɗundi. Ñande goo, jawdi makko goo itta Hadramawt adda, tawi no yona guluuji 700 dirham. Nden ñande jemma on fof o waali hulude, o ɗenƴo, o maapo, o maapi moƴƴa, ɓayri ndin jawdi hewti jemma. Fa dakhalat alayhi zawjatuhu Ummu Kulthumin bintu Abi Bakrin Siddiq. Ɓeyngu makko wi'eteeɗo Ummu Kulthum, geɗaljo Abu Bakrin Siddiq, naati tawi mo himo suni, himo aani, himo huli. Fa qalat, "Ma bika ya Aba Muhammad?" Ben Muhammad, ko honɗum waɗi? "La'allahu rabaka minna shay." No gasa hara tigi tigi on a heɓi telen ma an, min e ɓeynguure ma nden ko sunin ma. A heɓi ko sunin ma tigi tigi telen ma amen, menen ɓeynguure ma nden, ma min ɓeyngu ma. Fa qala, "La, wala ni'ma halilatu rajulil muslimi anti." Woni wona goɗɗo heɓata sonnaajo moƴƴo, julɗo, gorko julɗo heɓata sonnaajo moƴƴo ɓurma an. Walakin fakkartu mundu layla. Mi miijitike jemma on fof. Wa qultu ma dhannu rajulin bi rabbihi idha kana yanamu wa hadha al-malu fi baytihi. Mi jooɗi, mi miijiti haa tigi tigi ko honɗum aaden jikki Allah mu'um, maa ko honɗum neɗɗo sikkata e Allah mum, so tawi mo waawi waalaade ndi jawdi ɗo fof no ka suudu makko, haray ko honto o jogiti Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, "Wa ma yaghummuka minhu?" Debbo maaki, "Ko honɗum no maapin ma e mum?" "Ayna anta min almuhtajina min qawmika wa akhillaik?" Woni wata ɗum maapine, hato yimɓe no woodi buy ka musidal e ka honno weldiɓɓe. "Fa idha asbahta faqassimhu baynahum." Si weeti bimbi sendani ɓe jawdi ndin. Fa qala, "Rahimaki-llahu, innaki muwaffaqatun bintu muwaffaq." Yo Allah on yurmine, an ka aaden hawrindinaaɗo, geɗaljo hawrindinaaɗo, ɓayru ko Abu Bakri woni bemma. Falamma asbaha ja'ala al-mala fi surarin wa jifan. Wa qassamahu bayna fuqara'i al-muhajirina wal ansar. Weeti bimbi on tuma hari kaalisi ko tammaaji, wonaa kaaki. Ɓe ƴetta ko woni nde ko ngeemu hun no woodi, ɓe waɗa haa kon heewa, ɓe haɓɓa, ɓe waɗa e hoore aseetiwal moolanaangal no goɗɗo senndirta ɗo ni manngo, maa no goɗɗo senndirta ni leemunne, ɓe waɗi ɗum e aseetiiji njane, e ɓe naɓa ɓe senndana miskinɓe ɓen ka muhaajiriina e ka ansaar. O sennditi jawdi ndin fof, o naɓani ɓe. Wa ruwiya aydan anna rajulan jaa ila Talhata ibni Ubaydillahi yatlubu rifdahu wa dhakara lahu rahiman tarbituhu bih. Goɗɗo ari, himo faala yo o faabo mo. Mo ari hu'ugol mo faabo. O anndintini mo wonnema hiɓe jeydi. Fa qala Talhatu, "Hadhihi rahimun ma dhakaraha li ahadun min qabl. Wa inna li ardan dafa'a li fiha Uthman ibn Affan 300,000. Fa in shi'ta khudhha, wa in shi'ta bi'tuha laka minhu bi 300,000 wa a'taytuka thaman." Fa qala ar-rajulu, "Bal akhudhu thamanaha," fa a'tahu iyyah. Oo ɗoo ɓayru o anndintinii mo siɗɗoyaagal ngal hakkunde maɓɓe, o wi'i kanko Talha, "Wallaahi, ngal siɗɗoyaagal ɗoo hari gooto anndintinaali lan sifa ngol ɗo adii, ado ma an." O inni, "Miɗo mari leydi. Usmaan ibn Affaan inni sooday ndi e juuɗe an guluuji 300. Si no hawran ma, ƴettu leydi ndin. Si no hawran ma, mi yeeya ndi, mi yeeyani ndi guluuji 300, mi jonne coggu mayri on." Neɗɗo on inni tigi tigi, mi hatonjinaa e leydi dey, yeeyu ndi, jonnaa lan coggu mayri on. O yeeyi, o ƴetti coggu mayri on, o jonni mo. Hani'an li Talhatil khayri wal juudi, wa hadha al-laqabu alladhi khala'ahu alayhi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu anhu, wa nawwara lahu fi qabrihi. O yetti Allah, Aarabu ko innata on tigi yetti Allah, wi'ugol hani'an, ya yettu Allah, ya weltor. Wi'eede nde innde ɗo jammeede Talhatul Khayri e Talhatul Juudi, annduɗaa ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam tigi jammi mo nde jammoore ɗo, yo Allah on yarlo mo, jalbinana mo qabru makko on. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En jarni jama on fof, wonɓe ga e wonɓe ɓen ka yaasi. Haray kippen a juulire. Ha? Ha? Oɗo kon lanndaade ko waɗugol analyse ko honɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam feƴƴini ansaariyankooɓe ɓen, e ɓen ɗon fof sahindina ɓe sakkitori mo kanko. E si hewti tele makka gere, ma yo mi wowlu ko jama o faamata kon, hay si welataa lan. Si hewti fijugol ballon, e ɓurɓe woowde ballon ɓen ko ɓen ɗon marata réserve. Hara si ɓe waawataa ɓe ronkoyi, ko waawɗo addoyta. Wonaa si tawi waawɓe ɓe ronkoyi, ƴetta mo waawataa adda. Mi anndaa si a faami. Hein? Donc, ƴettu, dañƴinanaa ɓen ɗon, ɓen ɗon joyi seeɗa, ɓen ɗon football taw. Ɓe nawa haa hara ɓeya ɗo kay kadi ronki. Faami? Jooni noon adda kelɗuɓe ma ɓen. Ko kelɗuɓe ma ɓe woni fottude e ronkuɓe ɓeya ɓen hannde kadi. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam sakkitori mo kanko, bi maana si kanko ɓe adintinno mo, o sahindina, ɓe luttunooɓe ɗa waatano waɗde ko ko waɗi ɗo. Piirida e ɓeya to, ara bamba Nulaaɗo, ma sekko Nulaaɗo, dirna ɓe naɓa ɗa, ara, yaha, yaha, ara, yaha, ara, no barmina, junngo mum no taƴa, hara alaa wullude, alaa innde faabela yo hondu an no taƴaama, sifa ɗi piiji ɗo, annda haray ko wakkilaare moolanaande. Yaha haa tawa hannde kadi waata memminaade, hannde kadi yana ka leydi ko woni. Kono fee no hewtata ɗon, tawi hari woɓɓe hewti wonooɓe takko Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Fii mayde makko nden ɗum o, en sifoyto ɗum no feƴƴi, no wedelan. Ko yanno shahidi. Ɗum no qissa ko ara e sifo fii makko, ara naka qissa makko.